Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dental men dental joma alarba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. En calni gallo en juurime en tawi o musibe alliyankoɓe hewɓe en jurti e gallo e nder ñalawma hande o e nder namne ɗe nanɗen hen tawi hen namnal en cikka ko Dieynaba Wat Richard Toll machallah le kanko addigal namnal won ɓe yiɗi yimɓe kaala hunde seeɗe ko wiite ko Haassidagal natakallamu anil hasadi machallah ɗum no esɗen addude hen hunde seeɗa eggame bitel alhasan ɓuri ɗon juuɗo kono en dottu anuji ɗi annabi sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo wi innal ghilla wal hasad ngañ añamtigo e haasidagal yakulani gande koye musidɓe aliyankoɓe nelaɗo wi iɗi ñaama alhasanati moƴƴireji ɗi mbatta ɗi aɗa juula aɗa hoora aɗa sakko aɗa muddo aɗa jokka enɗam dendagal gueɗe mbatta ɗe moƴƴini binde hen andu koye si gañ añanagu senen ghille masha wa nazana ma fi sudurihim min ghillin alwi hasanati aljanna ko ghillo witewo ngal ɗo añanagal ma waɗa opére itte ɓerɗe neɗɗo waɗa ko hunde tinde neɗɗo kañum e haasidagal nelaɗo wi yakulanil hasanati moƴƴiɗi liggoɗɗa ɗi ya faam si tawi ɗum ɗo ene ɓerdema wonata ke ñamde ɗum haasidagal e gañi añanagu ene ñaama moƴƴiri ɗi ñalata wadde ko mbatta ko aɗa nafla aɗa hoora aɗa juula aɗa rewa Allah a daɗetake hay hunde ndewi Allah si tawi ɗum ɗo woni meccal ma andu ndewatake moƴƴima ɗi ñaama kama takulun narul haɗaba leɗɗe jorɗe hoɗo yoor ko sa waɗi hen jeygol no ñamata ɗum ni wonto ndondi kanji haasidagal e gañi añanagal ko noon ñamanata moƴƴiɗi ñalata liggaɗi wal iyyyuju billah wa bi hada al isnadi tumnorgal ngal ɗo sen tugnima e oɗo hadis alhamdulillahi rabbil alamin ko hunde jande wattande hakkille qala Ibrahim ibnu aliya an abbad bun ishaq an abdurrahman bun muawiya oɗo wi annabi sallallahu alaihi wasallam qala o wi salasatun tati la yanju min hunna ahadun hay goto wawa dadde e majji kanji tati ɗiɗo gueɗe tati nin ɗo o wi hay goto wawa dadde machallah wadde ko nelaɗo wi hay goto wawa dadde kono ƴewnen ɗum ordonnance hollen gueɗe tati azannu jogade jorto sikki jogade sikki e neɗɗo inna ba'da zanni ismun yoga ko ɓuuri hewde wona foof noon Allah walli en tan ko wona dendagal sikkeji goni bonɗi kono woni sikkeji ko sikkeji bonɗi ɗum ɗon ne saɗi neɗɗo hisa hen wal hasadu wiyete haasidagal neɗɗen saɗi da hisat hen waɗɗirato e machallah hitnarade hunde ɗiɗo ya rasulallah wi a hema nelaɗo wama yunji min hunde holko dandata e holko daɗata e holno daƴirta e ɗeɗo guettele qaal o wi an neɗɗo o tawde a wawa dadde ko wiyete ko haasidagal koko muula e ma isa hasatta sa dañi haasidagal a huccitani ɗum e jiyaɗo Allah fala tabiri woto ɗaɓɓitoy woto ƴettin woto haal boowal machallah ko noon ni sa haasidima min garo e firo mum wa zannanta sa joguima suu zanni bonde jorta e neɗɗo o fala to haqqik woto haqqiqin ɗum wa ida taɗayyarta famdi sa hitnima jokku haaju ma ya woto jaggu hen qala la tarji woto rutta hen wa ma'ana qawluhu sallallahu alayhi wa sallam sen duttum eɗen pilko holko woni mana konngol nelaɗo wi ida hasatta fala tabghi sa haasidima neɗɗo fala tabghi yani o fante hen ida kana al hasadu so tawi an neɗɗan ko a ronki ittude ko wiyete ko haasidagal ha wonne ɓernde ma fala tudhirhu woto feññin haasidagal ngal ha feeña woni fala tabghi fala tudhirhu woto feññin haasidagal ngal faruɗo men neɗɗo wala tadhkur anhu woto joga haasidagal makko aɗa yewtira ɗum bisu ine bonande e waɗiɓe sooɓe kaasidim neɓɓe ɗo ɓe goni fof ɓe jooto kaali ko bonɗo kaali ke ni taw ni ɗum ala e makko ala ko haasidagal ngal heewe pittade mabɓe ha ɓe natti wawde muñji aɗi kawdir si fasi dampa ombode nde kawdito dampa ombode
kawtaji gosi fa yal kawde tan fasabo tan jaa dampa ombode yana haasdagal si heɓere ɗem natta wawde mujude nder ɓalli maɓɓe ɓe jaltini ɗum boowal kanko nelaɗo so haasdagal heewema ala ko mbawɗa hen woto feññin kam fa inna allaha taala oyi andu an kaasidiɗe neɗɗo allah toɗo la yuakhiduka o jaggirtama bima fi qalbika woni ɓerde ma haasidagal ma lam taqul bil lisani ɗuuɗa haaldirani ɗemgal ma kaari coɓɗo kaari ko bonɗo te waɗma winno fof ko hunde laademba e sakandema tan a yiɗinaba jam aɗa feññini boowal ko mofta ɓerde ko nde wonno ɗum ene wawi taala ko mbawɗa hen kono feññingol ɗemgal kam o waɗanima ñiiƴi o waɗanima toni o rokkima haalde aɗa andi sofde mbasa haalde aɗa andi kala ka yiiɗa wiyeede woto wi noon neɗɗo ɗum ɗo tottima ngal ɗon neɗɗagal wadde kay lam tagul ma lam tagul bil lisani ɗoɗa wonani abinde neɗɗo e ɗemgal allah wawi wasde jagguirdema ko ɓernde ma wona miijade haasdagal faade oɗo neɗɗo aw ma walla ta'amalu amalan fi dhalika walla haasdagal nawma duppa ngesa makko piya mbabba makko piya ɓinguel makko kela miriyel makko ƴewato ƴewaga peƴƴa lekkil makko maga ɗo gollal haasidagal fi dhalika feeñani allah wawi yafadema ko woni koye ɓerde ma alhamdulillahi rabbil alamin en jetti allah a wawa dadde haasdagal ne saɗi neɗɗo hisa hen ma ko wiyete ko gille hasad kono alhamdulillahi rabbil alamin woto feññin ɗum to banggal baɗal woto feññin haasdagal ngal to banggal kongi wona e duppude moƴƴereji ma no huuɗo yorko jeygol so waɗama leɗɗe joɗɗe so jeygol waɗama hen ko noon ñamirta golle ma moƴƴuɗe dañƴiɗa lillahi rabbil alamin ha joni sallallahu alih w sallam wi konngol makko ngol o wino ida zananta fala tahaqqiq si tawi a jikki wota tabitin yani ida zananta bil muslim sa sikki e julɗo zanna suu'i sikki bonɗo fala taj'al dhalika haqiqatan woto ko cikkuɗa e makko sikki bonɗo woto jaggir ɗum woto gonɗin ɗum woto gonɗin ɗum malam tara bil muayanati ɗo ɗo yitere ma wiyani fanga fawi hen eyi sik jikki bonɗo woto abba hen kaari o ko gujjo kaari o ko gujjo omo yaha jamma omo yaha mbato anne kaɗa yaha jamma yawanani jaho jamma tan mbiya ɗum ko gujjo ala woto sana kay o wujji ha jaggira ngoya an woto haqqaqin ɗum waɗi sallallahu alih w sallam wiide wa ida zananta sa jikki e neɗɗo jikki bonɗo fala to haqqiq woto haqqaqin tan kaari oɗo ko bonɗo kaari o naati suudu kaari tan kaari ki pijo ala woto naate ɗin détail julɗo watta ɗum ay kaari ki pijo kaari ki jino aɗa andi ko ittanma en feede capanɗe jeetati loocol saria ɗum ittat bakkato e nguru ɓandu ma si ɗum ala son poti jam itte e moƴƴima o totte wadde ke a gonɗa ke duppude e bonnude moƴƴima ɗi alhamdulillahi rabbil alamin wa qawluhu alayhi salatu wassalam konngol makko wi ida tatayyarta famde yani ida aratta alkhuruja ila mawdi'in fa sami'ta sawtan hammatan aw sawtan اختلج شيء من أدوائك فمد ولا ترجع الحمد لله رب العالمين نقول كونغول بدي هي يوتيرلو an wota hitnorto ñalawmaji wota hitnorto taw al imanu billahi min oɗo de seɓeɗa yalta galle ke gorko ngafim sim hawrade debbo haajam humoto dutɗa joɗɗa walla ala min ko gorko ngafim sim hawrade debbo humoto walla ko debbo ngafim sim hawrade gorko humoto hitnorade ɗum nelaɗo men sallallahu alih w sallam wi wata noote ɗum walla aɗa yalta tan kawra neɗɗo wima ñalawma hande de ko ñalawma cattuɗo mbiyata danani ñalawma cattuɗo koota galle ma calɗa yewtude jaaha walla wooda ko jiiɗa e maleji tan mbiya ɗum walla woɗɗo maje ɓandu ma tan mbiya ɗo si maji simi haaju humtotako ala wima famde continue yahduma woto noote e ɗum woni woppu hitnorade nde machallah ɗum woni ko wi ko idata ɗayyarta famde wosa jogi hitnorade ma hawrata debbo hawrata gorko ñande fu ɗum ara ɓerde ma yah jokko woto rutto haali oɗo warawa o wiyama haali an rasulillahi e gamenala sallallahu anhu kana yuhibbul fa'lal hasana haɗa noon nelaɗo o mbino ko wiyete attafa'ul fa'lal hasana eɗen jaha tan kawrene biyeteɗo machallah bachir walla Suhayl o wiyanno ko sahlal am nelaɗo hitnortono kono o waɗanno tafa'ul hay walla hay ñande Hudaybiya
nelaɓen jahani garta haawi mon o garawo mbi ko sahla biyete sahlude ɓuura sen nile men o wi tan ko sahlal amru ha tan ko sahlu nela men sahlal amru hay nda firi kanke Aboubacry jaha wondoɓe kawri e neɗɗo wiya Bachir o welti e saabu hawrudeɓe e ɗum alhamdulillahi rabbil alamin nelaɗo kano yuhibbul fa'lal hasana ka wayno fa'lul hasana jorto moƴo konngol moƴol nande ɗum o yakkarahu ɗirata o ɓañno hitnorade alayhi salatu wassalam ɗiɗo kongi tati en nani ɗum e sallllahu alayhi wa sallam en gaddi ɗum ɓerema seeɗa ɓe gaddu si tawi on jiiɗen ko jokken kadi jokken inchallah alhamdulillahi rabbil alamin futuro arake yonde kono min jokku seeɗa caggal futo juulama esɗen ɓeydude hen e game biteɗo Mouhammad bunil Fadla omo ƴettume Hammad bun Jaafar on wi Ibrahim bun Yusuf yewtiniɓe ko noon e ittuɗum e bun Ismail bun Jaafar eggiɗum e Mouhammad bun Amri o eggiɗum e Abi Hurayrata radiallahu taala anhu o wi annabi sallllahu alayhi wa sallam o ɓurɗe men ba jame kisal wonimo qaalo o wi laata baagadu wote gañidire tikker jibina gañgu wala ta hasadu wote kasindirde wala ta najasu wa kunu ibadallahi ikhwana holko gonton gone musibi jiiɗo wimo goto e baaba goppon gaña añidigu e tikkodiral a hareli masallah e pindiral e tikkidiral masallah ta najasu masallah wote mbaɗe ɗum hara worwi haalama to Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu Allah woni maka no qala libnihi o miɗi wiɗi ya bunayi e hima ɓingilam argama wajama iyaka mo wagganima mo rentinimi wal hasad wiyete haasidagal faynu ay haasidagal de yatabayyanu fiika ne feeñe e ma an kaasidiɗo qabla ka additi an yatabayyana nde feeñata fi aduwika ay gañgu gañata ngu neɗɗo ene feeñe ma bonande majjum ka adi nde bonante nde yahatene feeño e neɗɗo mba kasidɗa o ɗum noon wal iyadu billahi machallah wadde haasidagal ko musiba mbaɗen feere ndentene haasidagal goppen ɗum goɗɗirɗen ɗum haasidagal sana ka daña hen e bonande moƴƴirala hen kalko mofta ene nafta heddu moftu tikkere ko musiba ko haasidagal tan jibinta alhamdulillahi rabbil alamin sen juuli futuro men eta artude jokken hen hadisaji ɗi walla tati siko wonde welu Allah inchallah assalamu aleykum wa rahmatullah assalamu aleykum wa rahmatullahi musidɓe aliyankoɓe jiidaɓe nene baba dental joom alarba yo welu Allah wone makka Allah neni futuro juulama won ganda goto yo welu Allah wone makka o wi laysa shay'un min ash-sharri ala hay hunde e ko wiyete orodde e bonande addarru ko ɓuri wawde leptude minal hasade e ko wiyete ko haasidagal kalkam kene lepta bani adama e dow leydi so neɗɗo so jinne ala ko ɓuri bonde lepte kene foti e ko wiyete haasidagal li annahu saabu ɗum ko wiyete haasidagal yasilu ilal haasidi ene yetto e haasido o masala khamsu uqubatin lepti joyi kanko mo ganduɗa baɗɗe meccal haasidagal yo faam hay goto wawa sendo me gueɗe joyi ɗe il faut que ɗe gaare makka hedde kaka bel ko haasidi gon iwaton walla iwta kono kankam ɗeɗo musiba jonine makka ɗiɗo gueɗe jonine makka qabla an yesila kadi nde haasidagal makka yetto ilal mahsudi faade mbo haasidi o bi makruhin haasidagal makka ɗum wonde musiba walla bonne yetto e mbo haasidi kanka kam mo dañ gueɗe joyi jettiɗe makka awwaluha premiére gueɗe joyi ɗe ko ghammun ko mette kuɓɓal ɓernde duppugol wonki musiba e fofof layanɗo ɗiw mbalda tajje kankam mo dañ ɗum kanka kaasidiɗo sen yetto mbo haasido yettaka mo ngal ɗo gueɗal goo kam mo dañ ɗum wasani gueɗel ɗimmel mo dañ ko wiyete ko musibatun ko musiba wona bonande mémoire la yujaru taw jobdi alayha o yoɓetake hen kala musiba mo julɗo dañi so inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mo Allah yoɓa hen
sikkin honol fal makka taji so hottu botel yuyiba kala musibe même do juul atan ko bil ashhadu la ilaha illallah o mo jogi baraji ha heddi odo hasid ma sha Allah o serata e musibaji di ganduda di jobdi ala hen wade ko e perte o woni sikkin honol fal taji fonno ma sha Allah yobeden siko gañima so yeni so murmi kalka memimba sonno tawino wana haasidagal fonno yobeden haydaro dañata hen wasadisa gueɗel tewingel ko ñingore ma wammatun la yuhmadu biha kanka kay ko kutaɗo ko pelaɗo ko ñiŋaɗo tan ɓe ganduɗa jettorata caggal mum ɗum fof koye bone haasidagal tarɓingel warraɓe gueɗel nayɓingel yashudu alayhi rabbu ma Allah hutamba sanjamba tikkanamba fawe dow makko musibe ɓeɗen wadde kay oɗo kam o dañta moƴƴere wal khamisu gueɗel joyi e meccal haasidagal machallah togolagu alayhi en udde soke abwabu tafiqi dambuɗi kaw hawridinede damal fof ngal o hongi pour haaju feewa ala ko jiiɗam fof ko mum saɓɓito toon mbo hamto mi yehitomo dañan mi hucci ga feewani ala yo ƴewto hoore makka ko haasidagal heewe makka ɗeɗo gueɗe joyi ko adi mbo haasitto si gotel e ɗiɗo ne memam sika memata kankam ɗiɗo gueɗe joyi ɗi limtuɗen kanka haasido ɗo mba yaha fof mbo wonde majje wal iyadu billahi wadde haasidagal ko meccal bongal kala ha meccal kutirtagal e dow leydi ɓuuri bonde mecce ɗe fof ko meccal wonde neɗɗo o boni ko haaside alhamdulillahi rabbil alamin la sayyama wa min sharri e worode e bonnande haasidin gaña isa hasada so ƴetti gañgo o fillini bowal o feññini ɗo huccini e mbo haasidi o ɗeɗo gueɗe joyi mo dañɗum hen wal iyadu billah alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah subhanahu wa ta'ala en jaari en mani en juule sallallahu alayhi wa sallam kono yo welu Allah woni seydina cheikh yo welu Allah woni joom alarba e dendagal mbo ɓoggol mum sindi ɗo e dantal e dendagal aski muɗumen rewi ha yette joom alarba yo welu Allah woni maɓe kamɓe kala wori habrama an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ga annabi men mbe jami kisa woni mum annahu qala nelaɗo wi ala inna li ni'amillahi a'da'un gande koy en wodani ni'amaji Allah ɗi dariɓe tan goni anɓe enen gañi ɗum ni'amaji Allah jippintini woodi dariɓe gañi ɗin ni'amaji ila wiyana sahabaɓe min man a'da ni'amillahi hol wonoɓe anɓe ni'amaji Allah ya rasulallah ehe ma an kumpitaɗo mba jame kisa woni mo holla wonɓe ɓe ganduɗa ɓeɗo ni'amaji Allah ɗi ko dariɓe tan ene gaña qala o wi alladhina ko ɓen yahsuduna nnasa ɓene gaña yimɓe ɓe ene gañanaɓe ala ma atahumullahu ko Allah rokkiɓe taala toɗo min fadlihi e ɓene ɓe gañiri yimɓe tan ko saabu Allah totti ɓeɗo nema ɓe tottiɓe jawdi ɓe tottiɓe yontede ɓe tottiɓe li kulli ni'matin hasud wonɗo wi bango gaɗa kala nemen jogui darib tan e kaasi do nemo ɓeɗo ko ɓeɗo goni ɓen o rowi habrama ga malik bun dinar masa annahu qala o wi inni min de ujizu sahadatal qurra ala jami'il khalqi ma sha Allah wala ujizu sahadatal qurra ba'dhum ala ba'din ka kayso won ɗon yimɓe ɓe fof sa ƴewtinimi gueɗe mabɓe ɓe tolérance en woodi e banggueji hakkude gurdameji yimɓe fof o koto kayso gonɗo hen machallah ko seeɗam fagal hakkude yoge yimɓe anduɓe e yoga anduɓe machallah seeɗam fagal yimɓe fof ne mbawi sellude machallah ala jami halɓi anduɓe mbawi seedade tagore nde fof kono kanko yo yewtenta seedam fagal machallah alqurra badum ala baden ganda si tabaki seedade e dow ganda e won zamanuji kay sa alballal Allah wana hen ganda mbo seede dow moko musibo seedto e dow on o sabri li anni wajadtuhum tawibe hussadan keɓe haasideɓe kamɓe anduɓe yani ko woni fante an aksaral hasad ko ɓuri heewde haasidagal o wi o tawi ɗum ko filqurra e kay janguɓɓe machallah yi ha mbi ganda settata ganda ene heewi boomde ɗum o rowi habrama walla warawa habri abu hurayrata o ɗo gorko
radiyallahu anhu yo weli Allah wone makka masha Allah mo eggi gane laala min sallallahu alaihi wasallam qalo wi sittatun gede jeegom nelaaɗo wi jeegom bi sittatin e saba gede jeegom yadkhuluna nar jeegom ak gede jeegom nannata bi jeygi yawmal qiyamati qabla al hisab kadinde hasbete kam directement tan mbade loger e jengol jahannam jeegom sababu de gede jeegom ko ɗum ɓe natirde jeyli taw yimɓe kasbaka onon ɓeɗo kam mbiten ko directement tan jeehe jeygo inini wal iyadu billahi masha Allah en gartan hen alhamdulillahi musibe alenkoɓe won gantu falino nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam wiyama te eggi hadis o e gake abi hurayrata sahabiyul jalil tedduɗo sahaba gonnoɗo nelaɗo ɓatti ɗum o wi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi qala sittatun bi sittatin yadkhuluna nnara yawmal qiyamati qabla al hisabi jeegom sababude gueɗe jeegom ɗo ɓe kuutiri ɗen en gaddana ɓe nadde jeygol taw yimɓe cuwa hasbede hayde tagowar hasbede kamɓe mbiyete directement jeehe naate jeygol o fanti hen sittatu asnafin leƴƴi jeegom gueɗe jeegom bi sababi koye sababu sittatu ashiya in e gueɗe jeegom jeegom e yimɓe e gueɗe jeegom yadkhuluna naale ɓe naatiri jeygol kamɓe jeegom ɓeɗo saba gueɗe jeegom ɗo ɓe kuutiriɗe qablal hisaba ka adina hasbat ɓeɗo mbiyata directement jeeye o mbaɗama loger e jeygol jahannam ono tawtortake hasbode directement waqila ya rasulallah ya nelaɗo ba jam e kisa wonimo e heema man hum holɓen jeegoma sababude golle jeegom ɗe nannaɓe jeygol jahannama ka adina yimɓe natata hasbode qalo nelaɗo wi al umara'u min ba'di ay lamɓe aroɓen laamo yimɓe am caggalam paame ɓiɗu ene gareno lomto wiye kaari woni amir dental kañum woni amir galle kañum woni amir ɓeɗo taw bil jawri koye toñangueɓe laamiri ɓeɗo jeegoma oɗo de directement jogui ɓe oɗo sifka directement jeygol patta hasbore wal arabu bil asabiyati al asabatul jahiliya oyoɓe arameɓe joguino jagguɓe hen ha ma caliɗo fade hen leñam leñago arabiyankagal minen ƴiƴama men to aka nande hen yen haɓe mbima kamɓe ɓe ɗi yimɓe darto wangogol eɓe dartako ɗo hamɓe afi dow min haso afadan nas kal jagguɓe oɗo asabiya ha maayi hen ɓeɗo ko directement jeygol jahannam pasta haɓe hasbore wadda haqina e wiɓe dak bil kibari mawmow wa kaasan dihagan banda min wiide dak hewde dak mawmow ɓeɗo directement ko jeygol pay directement mawnikiniɓe ha mbi dak machallah ɓeɗo patta hasbore ko jeygol pay hol heddiɓe wattu jaaru bil khiyanati waɗoɓe commerce taw ene tuppa ene jilla ƴetta geeƴi bisab geeƴi follere unda ɗum e pooɓar fof ko ɓalli mbiya ko pooɓar jeeya guitta ko wiite ko folfol boɗejo mbadda ɗum e tamate ha heewa en woji coole yeeye yimɓeɓe machallah kosam tuppa hen ndiyam walla dal e ko nandi hen jamfotoɓe commerce jamfotoɓe ɓen jahata ko jeygol jahannam hade hasbore wa ahlul rastaqi bil jahalati ahlul rastaq yimɓe gure wonɓe dow ganda sariyaji al arastagu lugo o ko lugo ajami yanki kono firatanke yimɓe gure yimɓe remruji dowriɓe remoɓe ganda sariyaji Allah en mbatton ko weeli ɗum bil jahala taw koye majjere ɓe gonir toon ɓeɗon e yahoɓe jeygol jahannama taw hasbode ala wa ahlul ilmi yimi gandal bil hasadi tawɓe mbi dak haasidagal en ji gando wi ombo wawi jabde seeɗan faagal anduɓe dow yimɓe pop kono jaɓata seeɗan faagal seerenɓe e dow seerenɓe ɓe ɓurra en alal ɓurra o jaɓata ɓen cettoɓen alhamdulillah wadde wa ahlul ilmi bil hasada yani al ulama ɗum firal ko anduɓe alhamdulillahi rabbil alamin fanta hen ko al ulama anduɓe allewino ɓen yatlubuna dunya en jiiloro e aduna gandal maɓɓe ngal aduna o ɓola en jiilo ɗum bi hasadi ba'dihim ba'da ha adana ganda hande darono haasiɗo ganda bandum ɗo haala fo yiɗi junnidemba ɗo wiya fo ngel ko mawnikil ala gandal ala haasidagal taw ko ɗum wone makka
فينبغي ودن حانن للعالم غند أن يتعلم العلم وتدبر غندال وجنگ غندال ليطلب به الآخرة توك الآخر جنگ ويلي كو جنگره وانا أرد هاوية دندرة ولا ممونكين فإذا كان العالم يطلب ستوي غند أم دابا غند بعلمه غندال مك الآخرة كنيلام دارغ دوم حسبتي هنگ دوم فقدم فإنه أون كي تيكو غوانغ مكم بيدن باندا من مسيب أليانكوبي لا يحسد أحدا وحاستا هاي غوتو آنيتا هاي غوتو سوبو جوغي غاندي ما شاء الله ko certification yi jom bak o weltoto wanda do riwi do dewdo dadi bo ono tottum gelal ha timmi wala yahsudu ahadun ha goto ha sittaka wa idha ta'allama li talabi dunya sitaynon o dabir gandal adun fa innahu yahsud kanka kay o daro tan o ba hasido ganda hono makka o ba hasido dum sabaka adun o bolo suhlen so tawi ganda ngal o jangi dum ko pour ha nyalama darga kando yi ganda o weltoto e yide ganda gardi do mo waawa saggitade do mo waawa yilade gandal e ko nande amma so tawi ko aduna o bolo woni himmi makka adanta baka hasidade wal iyadu billah ka yanno ko e yahuden ko dum yanata mak wa kana yatlubu bi ilmihi al akhirati la yahsudu ahadan wala yahsuduhu ahadun wa hasita ka hay goto tawi gandal ka jango o yili ka aljanna sohli te hay goto anyata be dum kaari ko jantiki ni kaari ko moƴƴo o jogiri gandal ko nafta julɓe hay goto anyanta be dum kanko no anyanta hay goto wa ta'allama so tawi o ɗaɓɓitiri liɗɗala bi duniya ko yilade aduna ɓolo fo inno kanko jilliɗe gandal aduna ɓolo yahsudu o añanto yimɓeɓe kama qala allahu taala ayde jomiraɗo wi an ulama il yahud anduɓe yahuden ɓe ay ko Allah wiɓe am yahsaduna nnasa mbiyal on kasitta yimɓe ala ma atahumullahu min fadlihi oɗon yahuden kanu on laatemi yahsuduna rasulallahi oɗon gañani sinala sallallahu alih w sallam wa ashabahu e sey wundi makka so kanu yaquluna embi law kana huwa rasulullahi sonno ko nelaɗanna la sagaluhu ma sohlirantum zali ɗum an kasrata nisa o waɗitaka resde nelagal tan toppito annabi dawud no foti rewɓe jogno annabi souleymane no foti rewɓe jogno isko bonni walla yuwama e annabagal mabɓe haydar ala hay hunde yuwaka hen juwal yaltani e ɓen dañde temedere debbo walla ko ɓuuri ɗum wona jognoɓe temedde tati wona jognoɓe ɓuuri ɗum bonnani yuwaki annabagal mabɓe haydar nelaɗo jogo jeenayi oɗon cabito firti ka haasidagal tan e yidde ɗawinude yimɓe tan ɓe gandi souleymane foti rewɓe jogno souleymane yaltini rewɓe temedere o wi kamɓe temedere ɓeɗo fof mom yama walde mabɓe e jamma goto ma daña temedere ɓinguel gurel bona daro ene ballami e diine Allah o wangue mabɓe kamɓe temedere rewɓe fof e jamma o goto lelde mabɓe kamɓe pop doole annabagal kamɓe fof ha hen goto ƴettani reedu sana goto o ƴetti reedu ɓinguel jibina ala juuɗe ala koɗe yiyata ha nanta ko hunde tan jibinade ineni nelaɗo wi so win inchallah ma kamɓe fof mabɓe ƴettande deedi kono ittitinani o wi tan ko moom o ɗufanna alleyla alhamdulillahi rabbil alamin ɓeɗo fof rewɓe heewde nde bonnani anna bagal mabɓe ɓe juwaka hen ko waɗi oɗon jiwa nelaɗo a yahsuduna nnas ala ma atahumullahu ko añande ko nelaɗo totta ko yani annu buwata anna bagal ngal wa kasratu nisa e heewgol rewɓe ɗum waɗi bani israil en e kasidi nelaɗo sallallahu alih w sallam kasidi leñol ngol ko wiya yahude annasara an juuɗo o reena kala aya qur'ana fokkiɗen tere yahude e annasara e nafeqeɓe rewoɓe jalaŋaji andu aya o ko hoore nde feewe ɓen laaci aya o laaci ngorondi nena lespere ma sa yaɓɓi tan tournat ngatma ƴewte hen ka maana o wona sababu jippugol ngol ayo jippi ke yahud am yahsuduna nnas ala ma atahumullahu min fadli on gañanto annabi Allah e nubuwo mbo roka o e resdeme rewɓe jeenayi e diine pucciɗo oɗon jogui hen haasidagal ɗum waɗi kasid ɗon hay julɓeɓe e ɗum taw oɗon gandi ke peewal mum ɗon an neɗɗo wona yahuda wona annasara ala ka juulo sa haasidima yimɓeɓe sababude jawdi sa haasidimaɓe sababu ɓesgu jongu sa haasidimaɓe sababu ngaalu walla ko wawi wonde fof
so haasidagal ma a umminde ɗum feewe ɓen andu koye an a yante wiya ɓeni beela haasidto oɗo kala tottiɓe ko te ko Allah weela tottiɓe hadma joni holmo kaɓata an haasido gonɗa habde ke Allah aɗa mo bonɗa nidi wona mo cippirta o an mbiɗa ko feccere Allah nde fecci nde fewani Allah feccimo tottiɓe jawdi ha heewi haɗima wadde an ka Allah gonɗa sippirde wadde mi sippire Allah dañta victoire mbiɗa feccugol Allah ngol feccugol ngol wona feccugol potal fewani siko fewani o feccante o wasa feccande on ko an feccata walla ko Allah en andi tandude hen totti mbiɗa fewani yoɗani aɗa haasido wal iyadu billahi al hasidu la yasulu hasido wonta ko ho leñol kal biɗo tep haasidagal ngal ɗum haɗatamo wonde wal iyadu billahi mecce ɗe fof kutorteɗe ɓuri muusde hen ko meccal ko wiyete ko haasidagal kalmo Allah feccani ɗum yo waɗ feero yilo ganda anduɓe Allah en nguudi anduɓe ñabbulu pittali en nguudi eɓe jogini ɗum ordonnance uji kutindirama eɓe dokkuma istighfaruji ɓe dokkuma salatu ala nabi ɓe dokkuma la ilaha illallah ɓe dokkuma huccinde Allah subhanahu wa taala eɓe kolluma famɗugol ñamde e yarde eɓe kolluma holno ummorte e nder jamma naafilaji ene mbaɗe hol darɗe juuleteɗe hol istighfaruji mbaɗeteɗi gona hen wal iyadu billahi ke meccal cattugal ittude e neɗɗo sa ɓooyi machallah tasante si ɓooyi toƴƴude tan lewlewde yaltata inchallah ɓerne ma si wowiide astahfirullah wowiide salatu ala nabi sallallahu alih w sallam a wowi naflude ganda o ne waɗma tette ne haalanma no bebbe ekkinteɗe ñamde e yarde e yaagol ni ko ɗon tolniɗa ha Allah ɗoofa haasidagal ngal e wonkima ittume ɓernde ma gonta neɗɗo pewɗe ɗum en newiɗo Allah won yimɓe Allah ko wayno ceerno men imam men Abdoul Karim walla ko wayno Baye Dia en ɓeɗo seere ɓe tedduɓe woɓɓe ha yetti less Mouhamadou Hamdinen machallah ko Allah ene tottiɓe saɗa soccindire e mabɓe eɓe ballodire ma gonɗuɗa e koɓe goni ko e dow mum gonɗinɗa gandal ngal gonɗinɗa Allah e nelaɗo jiɗɗa oɗo ñabbu ya sertu hen Allah ne wawi ɗofandemo ɗum te ceerta hen alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin o bandiraɗo debbo ɓe mbiɗe yo haasidagal yewtire en jetti Allah en jetti joom alalba ha waɗi feggere yo welluy Allah wone makko wone dendagal ko ɓesni ko woni koye WhatsApp o e ko ala hen ko fof alhamdulillah woni occasion newnande en wawde yewtude ko hundeji kewɗi e ko wiite haasidagal ko ɗum ñabbu bonɗo musiba mawɗo woni ɗon ha mbawen dogɗum e woɗɗitade ɗum hayso tawi kokkola e nder gurdemeje bani adama wa qala ba'dul hukama yogi andu mbi iyakum wal hasad ɓeɗo waggina on ɓeɗo rentina on ɓeɗo hulɓina on ɓeɗo woɗɗitina on ko wiyete ko haasidagal saba fa innal hasada ay ko wiyete haasidagal ko awwalu zambin kañum woni premier goofol ngol ganduɗa woofama Allah subhanahu wa ta'ala e muɗum to asmawuji jeeɗiɗi dow asmawuji toon o woofa te paame goofol ko wiyete haasidagal ko ɗum o woofa dow asmawuji kañum woni premier goofol ngol o woofa e dow leydi Allah ndi machallah ko fandita hen awal arwande goofol dow asmawuji asallahu ta'ala bihi fi samai usiya woofama Allah subhanahu toto asmawuji ani iblis allahin iblis kuɗaɗo Allah hina aba sahando sali an yasjuda li adama o yo sujjanta baba adama holko woni sababu wa qala kanko iblis o wi Allah halaktani anda tagɗami ke min naarin ke lewdu jeygol ni jelɓe no laaɓi wa halaktahu o mo mbiɗa yomi sujjan ko hattan sujjandemo min ɗinin e ɓakkere ɓalere loopal ɓalyal ñolngal ha ñoli ɓe tawtora ɓeɗa ƴeewa ko hen tagɗama ɗum noon o haasidini adama wiyeede yo sujjan ɗum fa hasadahu ndo haasidi baba adama fa la'anahu llahu ta'ala bi dhalika Allah huɗiriba sababu nde mawnikinade e wofde Allah e salade sujjande baba adama alhamdulillahi rabbil alamin waɗugol ɗo goofol hakkude baba adam e iblis e Allahu ko toon fuɗɗi to asmawuji to won wi boom taw ko naataka hay aljanna boom wa amallewi masha Allah so tawi ngol goofol ngol ganduɗa woofama Allah subhanahu wa ta'ala e leydi ndi
taw ko haasidagal addi ɗum fof qaabilu oɗo gorko ɓi adama bun adama afa makka biteɗo qaabilu o hina qatal tumdo waɗi akhahu musidɗo makka kanko woni afa oɗo woni sambaji ndo wordi habil hasadan haasidade e wiyeede nde yo ƴettu debbo joɗɗo mbo funba o haasidi on e ɗum o wori on ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala ne wiya watlu ya Muhammad jangta dursita humpita haalan alayhim e yimɓe naba khabar abnayi adam ɓiɓɓiɗi adam bil haqqe gon ido qarraba qurbanan ndoɓe gaddi mallorɗe maɓɓe to banggal Allah ɓe ñaado fato qubbila min ahdihima goto maɓɓe jabana woni habil walam yutaqabbal min al akhari goɗɗo jaɓanaka woni qabil qala holko wi la aktulannaka momi ware ɗon o fof hen tan ko wiide mom ware en mbaɗi mina ma koyere heptimomi an a jaɓanama min ma jaɓanaka te ndo addata nde butali makka ma gawri nde wino o wonda ko nawata ko hunde bolle buuɗi saabu ñaworde so ñawama so ñawanaka wawi ñawede fof jaɓata caggal nde ba makka ñaawi o selimi kucci Allah la aktulannaka mom ware qala innama musidɗo miñiraɗo innama yataqabbalullahu Allah jaɓanta ka minal muttaqin koye hulɓe Allah ka ɓen Allah jaɓanta ɗum waɗi sababu haasidagal ummingal e wonki makka e fittanu makka ɗum waɗi mbo warde habil alhamdulillah rabbil alamin gofol wofama dow asmawuji premier gofogol e dow ɓiɓɓe adama kay hade wona jewtuɗi ɗi machallah e adam men o mo jeltuɗen addi ɗum ko haasidagal jolgal hakkude makko e miñi ko o fellite warde machallah en paami hen dakete ko haasidagal ko musidɓe mawɗo musidɓe aliyankoɓe dental joom alarba ha waɗi feggede